fi ay yewtere ɗi wayri noon ou bien probléme sefa nana j'ai besoin de toi mi faala ya tellement ɗon miijo seeɗa goɗɗo wolane duya soro ma no moɗi ma ma samsata ñande be ñande ok joni yewta e ɗum no ngappe ala nan ko noddirɗa lan ko ka yomi yow par ce que mi alama heɓirde goɗɗum dis-moi min mi ya si a alta mi yeygoy ko ɗum waɗi c'est que c'est un ami là il a un problème quoi et ce problème ɗum ɗo min mi ɓettinam ketton naɓirila ñon fo won sowo ensemble si ko histoire rewɓe min mi yeeni c'est une série histoire si mi expliquanima ɗum a dogay ɗon he tu m'as pas de problème expliquez-nous. J'ai un ami là, un intime on a fréquenté, peut-être tu vas le connaître, mais je ne vais pas dire son nom. En fait, on est bien Mako. À nos cousines, regardez mon plan. Cousine Mako, moi, mon hôte quoi, bien, mon hôte, cousine, on a visité. On a dit, juste pour quelques semaines, il y a un peu de vacances, voici pour quelques semaines de Honda. Après, pour nous, c'est le gars ce qu'il a fait. Kanko dari ngal jinsi nan nan mbaɗa andi seytane nde heewi doole mum o ene jinsi ɗumko detti reedu ma junko detti hombo reedu mi faama ɗettani moodi woni kulji on addu kon kuusin mum woni dañji on woni moodi on o reedini junkum ɗo ɓe wondi ɗo makko woto ce qui est plus pure junko joni noon ettike joni monopolisé grand jo kala ko men woodi junkum ala jaɓri junko ɗeɗo balɗe sah ettike ha ganjo ɓettanimo suuduta jeeya taw dispersimo kanko e famille makko ɗum ko woni probléme on ɗon a yii o ɗaɓɓani junko ettike ha o ɗaɓɓanimo kanko to o dispersimo kanko e famille makko c'est là le problème et actuellement min anda on ɗum men jeɗata junko ɓen o propose kinko feyaade o yaha wakki fere nokko kono ɗum ɗin fof ko walani maintenant là min tigi andi tout bonnement c'est des problèmes qui doit expliquer et le gars là il est bon pas de problème. On a fréquenté ensemble, on a grandi ensemble. Mon ami. Wallahi. Ça là, maintenant, mon ami, ni ko wadi yalla. Justement pas. Mon ami. Yalla ne wole hotere. Ko goddi suudi ndi mari bal. Fan. Do ko ɓe wiyata kon gorko janfa gorko no hulɓiɓe kono wonamo kala andi fan ɗo yawde ha juuta ha ton min ko solution momi mari mi komi haalamnama fo yawɗinna goreje granjo ma mi anda siko granjo ma siko gorejo ma yo yaw voilà yo yaw haaloya ɗo goɗɗo go aditade wolana ɓeygu makko ɓe laaɓodira puy min ko ɗum ɗon mi solution par ce que min sa landikelan ko ɗum ɗon mi haalantama a faami kono ɓe andinte tun janfa gorko no hulɓini mon frère faami ɓe woɓɓe ine ko rewɓe mais min je sais lam an par ce que mi waɗi yimɓe ɓus a faami ka c'est la meilleure solution mo wampa yo si tawi a faami on kadi ko ɗum ɗon ko ɓuusi ɓe makkogol wonde jiw c'est pas mana jiwo hoccaɗo ka ɓurure ou bien ko faɗi ɗum awa mi faaminde awa si tawi a heɓɓay awa ɓiɗɗo arata image mara yaw haalana granjo ma o ɓay a faala ko anglais mi woɗa yaw wolana granjo ma o innamo yo yaw o haalana oya direct min mi aɗana anda min mi yiɗaɗi pi aɗa andilami joni solution ka ko mi faalaɗa mi wona mi nani joni ɗum noon il faut kadi mi yaha joɗo witto ɗum no yewtide si ɓe naadima ka papa ande ɗo na ɓuru rewdiri ni kota saare wondani sa ina joɗotoɗo yaw haalana ɗum granjo ma o voilà wi kon ɗon mari komi haalanama solution Abolang. Una matay nugola. Abolang. Tu porta fiyan. Abolang. Nokka fukki ta ko gawal. Jundi no bali Alex mo. Kan fala go mi wol mo jam. Awade gibi ani nani no to ndira. Nokka fukki ko do walti. Oo. Wo to. Abo sa ni go le hadi kama. Fa. Ni da do ga anti ke dan ko no do ajo ni. Ngosti yamdi. Ande o fukki ti. Ya wani. Ntaka ya do lego. Ande ko gawal ta. Nokko ga fukki ta. Musim hakuna Allah bollay foyemo. Awal bonni foye ma mi bonni foye ma. Mi ara do redi na na bonni foye ma. Ono fiu. Mare ko inde ma mi yuri fula ma mi yari ko sare. Nyawo ay no ka fokita. Dal no man. Billahi no ka fokita. Na ba fa so kingal do mu di taki. Ay akti wodo 8
arde wo waɗo noddamo numéro makko ngara ala feƴƴude et puis depuis o yehi ko golle Allah to ara fof so waɗamo o waɗum few ɗum Allah fattike malla taw waɗani goɗɗum bébé am o waɗum neɓɓugo ko golle numéro makko acca feƴƴu ha hande depuis o jombiɗa ɗum waɗani a to waɗi wa nan nde o mi wota ɓayre komin ya yomu hokka fokkita sa noon andi sen darata ɗo a wiyata tan andi mi ronki mi jotto onandi nokka fokkita No habbo mi waawa. may ko yeeso to deeɗito makko waɗani ɗiɗiɗo mais ndakolu tanti numéro baltin moi mi ronki il est quelle heure comme ça joni numéro makko ala feƴƴirde o wali ɗum fof neɓugo ko golle non guardi Mi arino neri, mi tawi da sokki ɗo. Jiɗi hande konto yaha. quanto guarda an hanki nodduma kadi le Soñji fammi ɗo konka golle. Soñji konka golle. Mi naati ɗo, an en andayi mi naatino nder ga. Kuusen ɗo nane na oɗo wonnoɗo katami to min innuɗa mi nodduwa min ɗo. Ari. ko ɗum o woni ha Non, regarde ko mamma explicande ko. Mi melani ɓa andiron nane ko mi heɓiteɗe waɗinga gabbo kuusin to ɗe ɓenno min ɗo. Kan. Kaka oya chambre cousine to mi fanno wala. Langoni mi tawi a umbi a fermiɗo. Si a yahay. Yeso. mbo ɗum to Aminat, kami arti ɗo yo. Nous, on a travaillé de 18 heures. Je vais te chicoter là tout de suite. Face à l'effet. mi nodduma jemma mi nodduma Gemma, je suis désolé de awo wa ɗum ɗon Awa, depuis jokkuɗala ha hande téléphone an ko no mi heɓi. O tan déjà hammiɗanuri directeur on ari wosi min mi wakkilaki mi golli tawi mami winda secrétaire amen on tawi hoti. J'étais hey, tu la fermes, tu la boucles là. Ayi. Tu vois? Ayi non ko mi wolante ko oɗo hakkilala ko ɗum ma film. may nder ga Min nayi yawdere gam. Fala yawti san moƴƴinana lan pomme de terre salade. Fami moƴƴinana lan ɗum ndiya courant wodi. ɓurano Bébé, je suis vraiment désolé vi Allah nani. A yafantola. Non. Ah, problème ala. Teke pandi no wela la. kala miɗanude ha hande ɗan depuis jombuɗala mi ɗanaki Ko non yafo. On to sabi. Ayi. ɓaynaga ɓe waali Donc ko dini do. Ah, ça le fait. ɓaymin ni o mi noddi on finali mi findini kuusi mo itti jungo man gon hoore makko yon jonna komi ñamata ko jaɓali mi ala toon de darade ka ba Ye, kalau nggak bawa ini, mana kalau wonata ko ɓaako hospitali nan fokkiti nan habbi goɗɗo ara o anndaɗo
andi movement gili dari yewte andi kon ngandila mi mari yewte no ni problème malannata awa joni bayna mi fenande mi ala wernude ma joni yote ndo nya paspena hawjina mari am garo do wanda ko mi ko juste ko o département l'autre fois là parce que non écoute écoute non c'est que chaque jour je dois me débat parce que chaque jour on était là on est explique na vraiment quand je mini o ari nini mentali mo fiu min dun do selfie dun no selfie dun do kali yanduma do aujourd'hui cette mais c'est andi ko mon ma propose ande ko no gassa nani do ngal tot ya wala justement pas wallahi mi yo to nila aussi afala haisi ko France on a été à faire voyager quoi juste pour éviter les problèmes quoi pour quelques mois ay tu ngay mais ça va dire accoucher wa odi donc après tu peux revenir donc ay wonde après boba ça moi tumbude wala char fono ay wonde mais actuellement là il faut mitora fi en France mo innuda don ko gonga na fala ya de France na fala kan kibingo France afani kono min dun don sai ko fi dun don inu ko dogine la o dogine lan ko makko adila atimo dogine ko awoli ko makko accu mi jabani Mohamed idandi ko tawno dala on smart ko makko fami ala ko halade mi accu jengande wolo da fi avortu gongo bi jabali aba nduredu do mi avortali et puis afami adu mi jonna ma wodo bento bay ka gore bento dala mimi na wa nyam mingol makadi ko buri dum afami hamma yara fillaki halangol lan afami ayan sa ketati ko billahi fialo ko tamemang d'accord comme tu veux sinano sabialla hakkuden alla amme portante no plainte afiati ka konno nanguma mi da wayar go halanala gidan konno wadi mais est-ce que mi ultima do ko wadi mal ayo tila go wadi mal akki kele mi avorte minni mi avorta woli do ya sadaka ya fial mai yatri iko indeida ya ayati da kai mi pare nunyema awa yow ko tamema fial yow okay ya pas de problème amande akite do sat ko pare numi akite do bande yo ko mi fial la o bonni la ngay shurte ngande mi anda ko dari na fiya ko ni ngas ko ya galni argo la hanta wala ko mi wonde nge halgo ko haliyo ko na ngande ko watta na ko sikku dal nala yande o ya miltike Sadio dada yongo ka papa ndo no danda dodo Ini ka plaza nan. national ka kanange do yala tiya Kena jona kidino kelago. to matini ele angare markal fisi eno ko patron no marmbu Ten mari mbuko yen. jadi ko Mari 100 francs ji dongal. Mari 500 ji dongal. foddo go ya wona he ka galle to antu Mi yata to mbaytu me gito mi yata to kande ken. Andi min kono ma pinila. seno ka se da tayurna go Kere ko fenande nyande ko ka yaltu do. Nyande ndugu kuru fetti do dum saaki. Nyande be yaltini ngi bungi nder do ngi bungi wona ngi suude do. Nyande be tufi nde wasire do. Billahi. Hakuni Allah. Bu yalta yo anga yalta bada andi ko an yata yurno ka bafal harabe yadde ton ni jabbe ko wona nyambe do ko e kaccu ko lammi poto pata. Andi ko ambe nela tasode adin piji fu. andi problem ko on ton ko. Joɗɗa ɗo fanka ta wola num patron de bonan joɗɗo ande min no wodi hunde wotere ko maɓe kernago ɗum kunki awa gasi min a wowliya gayni mi waɗali ma fuska awa min no wodi ko maɓi no fenande jakat mum ala ko hiqqina oti fenni joni ha joni kon non felenta o tu joni noon ɗum ko mi waɗide ka nder suudu ɗo ko nambarani joni pellet aynin miɗo ande ɗum woni noon tawrirde patron debbo mon noon tawrirde patron debbo fenoru kono yurnantoɗa patron debbo e o jiwo arɗo afami patron debbo ɗo andi mo addi on miñam makko mo addi ɗo nanda ko honɗum makko patron gorko ɗum laali her sali mi yiɓe nunnodira joni noon mbimi yiɓe nunnodira
o jiwo kañum hino jokki tun no tuuta ono tuuta tun ono tuuta tun o bolci ha mi nokki bolci ha mi wembudi hora joni noon tuure nden sa yinde nde lammi poɗay annay kaccu joni noon so abdu fof joni noon so simi haali ɓenna ko fenani hayso atoro jaga hulay joni noon min simi haali ɓenna ko fenani ara noon min andi ko gonga oya no tuutude joni simi haali patron madame kamɓe keɓeɓe ala hakkil ɓe cokkuɗon min sojo si arɗo reedi min sojo min mi cekaɗo sojo si tawaɗo reedinama min mi cekaɗo si moodi maɓɓe yalti ka yaasi reedinoyi min mi cekaɗo mbuko yanko yo hewtan tun kam sojo woli ko sojo aya si allah acci min noddugol Alaji Mamadou Sojore yewta goɗɗum ɓay tun a wi ka huɗaɗo ha lokiri am babba a wi ka hakkaɗo enen a wi enen marela fop ko amen yitti sadaka on kuddidi ko ndewri o a yahay rondoɗa seke sa ɓay tun a wi ka huɗaɗo yo nokka bolce goɗɗo ma nokka tuure min abbitu min lolle billahi wallahi mi nokkanta goto ko tuti so tuuti o nokkata hoore makko ma kanko e patron on ɓe nokka mi andi hande kadi ko waɗa so patron on nokkay abbo tun so bolci hande kadi wonni sojo yaw nokkoya min nawa mi acca ɗon so landi kala min nami nokki si patron madan ari ɓiya mi holla tata min créé nambara min siɗa faala créé nambara na min na ɗum kadi min nokkoɓe misi buudi bagaji ɗi hanki la andi koɓe mari ɗiɗo e kadi andi fuu ko mari burle ɗe seeɗa nayi ñaamo bakande Vale. Oui. Sí, moi, ça va. Ça va. Tranquille. En buusata yeeyin aawɗo Ay, hotel wonde ni. tere kono daragol ka dambugal an ɗo Ay, c'est bon. ça va Ah. je suis pas tranquille dans la tête maintenant vous en êtes où on dit wo Oya tuma, mhm ni cuisine me yewti. ok Balde. Hein? Cuisine là, elle est sérieuse. Hein? La fille là, elle, dans sa tête, ça va pas au fait. sérieuse comment Mais une yewti mo fi voyage mo inta propose andam. voilà elle a accepté non C'est puis. O kora di dollar. Ay na mi tay bi mi da son ko mi da hala kan jawra do ha ko nana en ko coton. Yaltiri de. Elle m'a failli gifler même. Je te mens pas, hein. Elle m'a manqué carrément de respect. C'est pas faux. Parce que Fiona me expliquait ni ma voulait ya accu walde nem fino. Sa yi kun juno ya wala ou bien ko ozi yewtu golla moji go. Jusqu'à inala yomi yaltu ko galle gorejo an sa yi dum do fo himo yewtala. C'est à cause de toi parce que Fiona mina ma balde ko à cause de toi. Hande ɗe galle ma ɗe naɓuɗama toon tu savais carrément enen ɗiɗon jewti e yewti bappa ma no jooɗi a ni ko kamɓe jonnataɗen galle n'est ce pas mino nande non écoute ɗe galle ɗe iwɗa to a immike toon a innike ɗe yeyeyɗe ɗum ɗum fou après ça e o probléme kadi wonɗo dogude ɗo min nini noon komi wiyama man koya hooto joƴƴina ɓeengu ma Maria. Il faut que tu essaies de parler avec elle. On est au terme encore. Au terme fait. On va dire quoi? Écoute, écoute, miɗo wawi joƴƴinde ɓengu am Écoute, arrête ça non. mi wawata ƴettude ɓengu am minna mo la reedini jiwo usine joma mo adduɗa on ka suudu ɗo mila wawi wadde Je préfère que tout le monde faut andane. Je préfère. mi préféra ɗum noon kadi Ok. Joni ire tato ando. Ya kula ɗum non. Miɗo andi ɓengu ma Mariam no yiɗuma. No woodi no yewtirta e makko. A waɗi erreur waɗi. Balde, n'oublie pas que c'est toi qui as pris le merde dedans ça. On a des nouveaux. Mais a joƴƴina e mo yewtama innama tigi on ɗum ɗo jaka ko yahuno voyage ɗum ɗo heɓima accidentement anni oɗo vraiment ɓay waccidima jungo seytani welno hakkude mum a yani e makko. Écoute moi min ko munno wolande ɗo si c'était moi je vais faire comme ça. ça je suis désolé mi wawata
Je suis tellement désolé. Depuis pour identifier tout le problème, il n'y a pas une meilleure solution que cette solution que je te propose là. Non, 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 non. Sincèrement.